Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral Jamma Bela, hetto Bela. Jamma Bela wona lacciri saño sahangela. Hannde noon eɗen njiɗi rutaade e ndikiri Joom Moolo. Tawi ko deftere nde mawɗo men Yero Dooro Jallo winndanno en. Deftere welnde jalniinde. Ɗum noon koye mayre njiɗɗen arde, so Allah jaɓi. Neldal faade kala giɗam e sehilam, faade kala beltortooɗo janngude coñce Pulaar, faade kala beltiiɗo ina yiɗi jalde, faade kala jeewaaɗo ina yiɗi yewtude fittaandu mum, faade kala baalduɗo ngoƴaaji aduna e caɗeele nguurndam ina yiɗi yejjitinde metti mum, hay so ko lejjande e nguurndam mum. Mbiɗa neldu ma ndikkiri Joom Moolo, mo kese mum kadi tiiɗde mum haaleede, o ara o yewtu ma. Ñalɗi ndikkiri bewnaaɗo, ndikkiri akbaali, ndikkiri naalanke, jimoowo, gamoowo, koɗoowo, kaaloowo, jettoowo, jennoowo, liɓoowo koode laamɓe, ŋabbinoowo koode woɓɓe e weeyo teddungal. Ñalɗi mum e sahetaake, ñalɗi mum e waasetaake, ñalɗi mum e wuro Aali Juumo. Hammadi e lugge caafaali, Hammadi janngoowo, Hammadi baajorooɗo, jammaaji mum e beeli cayɗe, jammaaji mum e beele ndenndi, kiirɗeeli mum e ceenel buuti. Ndikkiri Ceerno mo yejjitaani naalankaagu, mo ƴiiwoonde ngaluuji toɓani, wuro weli, ladde jaaraama. Yero Dooro Jallo. Cukaaku Hammadi. Meeɗi waɗde gooto e yontaaji e wooturu e nokkuuji e nder hirnaange Afrik, suka gooto jibinaa e nder gure Fulɓe. Nde wonnoo ko afo, o inniraa Hammadi. Maam makko debbo nehi mo, bewni mo bewre yewtunde keerol, rewni mo junngo haa ɓurti. Yummum Hammadi suusaa haalde heen, baammum Hammadi suusaa haalde heen. Kala biyɗo Hammadi yitere ma ina wojji, ma mo tikka gedde ñaamde, jooɗo fodde balɗe ina duho ina woya. Nayeejo debbo jaɓataa taanum haɓe. Ɗo jooɗi fof, mbo rentina taani ko hare. Hay so fiyaama, hoto yofto. Heddii omo fillanoo ɗum ɓeen ɓe kareeli mboomi, hawri kadi Hammadi tagaa ko kulɗo reedu. Haalullaaji maamiraaɗo ɗi ɓeydi maayde kulol e ɓernde makko. O mawnidi heen, o hersataa dogde, o hersataa woyde. Alaa fof ko maamiraaɗo anndini mo e golle nguura, jaɓataa o rema, jaɓataa o ayna. Alaa fof ko anndini mo e kuutorɗe nguurndam so wonaa naalankaagu, yimde e amde. Hawri kadi ko ɗum woni loowdi makko e guurtuɗi makko, ko noon kadi o nehiraa. Kala ko meeɗnoo yiyde naalanke ina gollira, o wiyata ko ma maamiraaɗo addana mo ɗum. So saliima addude, o gedda ñaamde. Ɗo oon rewi fof ko ma addana mo ko yiɗi ko. Ko nii o woniri haa o waawi gollirde kala ko naalanke ina gollira e kuutorɗe welnere. Kala jimol o meeɗnoo nande, omo reeni ngol. Ndee ɗoo bewre e nguu ɗoo naalankaagu rewi Hammadi haa wonti puuyɗo. O anndaa ɗo foti jooɗaade e mbo foti jooɗodaade. O anndaa nafoore makko. Hammadi ko bonɗo mbaadi, paarniiɗo haa ɓurti, jalniiɗo haa ɓurti. Tago makko e golle makko e haala makko fof ina jalnii. Kono ko belɗo ƴiiƴam, jiɗaaɗo yimɓe, famɗuɗo mette, cuusɗo gacce, mbo kese mum kadi tiiɗde mum haaleede. Hammadi wuuri e ndee ɗoo bewre haa o dañi duuɓi 15. Maam makko neeɗo mo maayi, baam makko yiɗi heɓɓiraade needi makko gila ɓuraani ɗo bonde, o ɓoccitoo juuɗe, o faatiri mbo e golle nguurndam. O watti Hammadi gaynaako, o taƴani ɗum hoore baali yo aynu. Kono so Hammadi ina dawa aynoyde, dawdata ko e hoddu walla ñaañoru walla baylol e liite. O ɓeydi dañde no timminiri naalankaagu makko. Hammadi e Yerel aynooɓe baali. Hammadi e Yerel ko aynooɓe baali. Ko ɓe sehilaaɓe. Ñande fof kamɓe ndawdata ngaynaaka. Kono Yerel ko ngejem, yiɗata ko gollinde Hammadi. Hammadi kam ne yiɗata ko gollinde Yerel. Nde wonnoo ko Yerel ɓuri wonde ngejem, joo e joo fof o adda hujja makko puuyɗo mbele Hammadi ina forlana mo baali makko. O wiya, "Ooy Hammadi, tinno giƴam dog forlanam baalam ɗi, duulam ngol ina yolbi, mi waawaa dogde." Hammadi doga forlana mo baali makko. So baali ɗi nduttiima kadi, o wiya, "Tinno Hammadi giƴam, forlanam baalam ɗi, hami gayna yeesaade." Nde ɓooyi, Hammadi tampi, o watti saltaade hujjaaji Yerel ɗi. Kono o yiɗi saloraade ko hujja e hujja. Ɓe njehi seeɗa kadi, o wi, "Oy Hammadi, yaa dañ dono forlanam baalam ɗi haa mi ñitto." Hammadi wi, "Mi waawaa, mbiɗo wuuɗa." Yerel dogi forloy baali mum arti. Hammadi dogi forloy baali mum, ɓe kawri. Hammadi yiɗi yoftaade ko gollinta ɗum ko. O wi, "Oy Yerel, forlanam baalam ɗi, haa mi ƴeewta ɗo poolel njiyannoomi ɗo rawane ngel." Yerel wi, "Fooftin hoore ma, poole hikka ɗi tawata he cabbuli rawane ɗi. Ar forloy baali ma gila ngoɗɗaani." Ɓe njehi seeɗa kadi. Hammadi wi, "Oy Yerel, forlanam baalam ɗi, ɗi takko ƴiiwonde nde mbiɗo juula. Mi nani hanki Ceerno Alfaa ne wi juulde ina moƴƴi." Yerel wi, "Aan ka pijoowo, holnde mbattuɗaa juulde?" Hammadi wi, "Hay, mi silmini." Ɓe njehi seeɗa kadi. O wi, "Oy Yerel, forlanam baalam ɗi, mbiɗo miijoo ɗo huunde welde, mi yiɗaa miijo ngo taƴa." Yerel wi, "Mi waawaa, ngonmi koye ŋoŋde." Hammadi wi mo, "Yo goosɗe ndoonde a ɓowli reedu, ñaw. Wonaa ko miin ñallata ɗo forlande mo baali ma ɗi potooji filto yande e mumen." Yerel wi, "Huunde fof mbiɗo waawi muñande ma so wonaa huɗde baalam ɗi. Huɗam miin e hooram, kono woto huɗ baalam ɗi." Hammadi wi, "So mi huɗii ɗi potooji e gasde, ko mbaawɗaa heen?" Yerel wi, "Aan potoowo e faleede e lootirka, aɗa huɗa baalam." Hammadi wi, "Aan mooƴoyel ngel aɗa saafi ñiiƴe no rawaandu ŋarhuru hoɓɓe, ko neɗɗo ɗaɓɓir ma fof caloɗaa." Ɓe nduggi haa ɓe tampi. Hammadi forli baali mum faati tummbo nguru, heɓi dow laawol, jooɗii ina yima, ina liita liita mum. Ɗoon tan o sooyni seernaaɓe tato ina ngara, ina njogii asaale lella, eɓe njiɗi ficcude kono ɓe ngalaa laɓi. Eɓe ngara haa ɓe cooyni Hammadi ina jooɗii e fooɓre lekki, ina liita. Ɓe mbi, "Eyyo, Allah fooftini en, gaynaako nani jooɗii, tawa noon mo jogii laɓi." Ɓe ngari haa ɓe njetti, ɓe calmini mo. "Ɓiɗɗo, jam ñalli?" Hammadi wi, "Yo on nguur cellon." Seernaaɓe ɓe naamndii mo, "Aɗa jogii laɓi, peccanaa min ngu tew?" O wi, "Mbiɗo jogii." "Njiɗɗon ko peccugol Allah walla ko peccugol yimɓe?" Ɓe njali, ɓe mbi, "Aan koy ka hastan koy, aɗa anndi kay min njiɗi ko peccugol Allah." O ummii, o laggi laɓi makko haa ki weli, o taƴi e tew he kettel tokosel, o totti gooto e seernaaɓe ɓe. O jaggi ko heddii e tew ko ko, o totti ɗiɗaɓo. Hammadi wi, "Tataɓo, baaba rew e maɓɓe aɗa ñaago, so ɓe njaɓii ɓe ndokku ma heen." Ɗo tan seernaaɓe laawi, "Suka, ko ɗe golle ngoni? Min mbiya feccu mum haa foto de." Hammadi wi, "Wonaa mbiɗon ko feccere Allah, ko ni o feccirta tagoore makko, hokka o, haɗo o, hebbinano, haɗo o he cellal mum. Kono so tawi ko peccugol yimɓe, fondere haa fota, hay gooto jaɓataa ɗaweede walla ɓureede." Ɓe mbi, "Jooni feccu min peccugol yimɓe." O fecci ɓe, o fondi haa foti, ɓe njehi. Hawri e Yerel ari, yi peccugol Hammadi ngol. O wi, "Giƴam, a wonaa Allah dey, kono a feccii ɓe peccugol makko. Ko ni tigi o feccirta tagoore makko. Ƴeew tan giƴam ngalu ngu arɗo cillal mbondi jogiingu. Tawde hay kanko o anndaa no jawdi makko ndi foti. Tawde kala e jawdi wuro ko ina fina darro koyɗe nayi, omo jogii heen 100. Kono tan ƴeew Sammba Mbondi no wayi waasde, tawde alaa fof ko jeyani hoore makko. So a heɓii focco e galle makko, tawata ko gertogal goɗɗo o yehi toon." Eɓe njeewta haa ɓe coyni Kumbayel, hono yummum Hammadi, ina ara ina jaylo haa o yetti. O wi, "Hammadam, bone ko baɗɗo, gollotooɗo ari jooni, wi kaaw Amadou maayi, mbiɗa yaha janayse." Hammadi wi, "Fooftin hoore ma, ko ɓuri ɗum bonde waɗi gaay, sabu baalel caygel ngel sonngaama hannde." Ɗoon tan donngal Kumbayel saami. O wi, "Ko jooni kaalɗaa boɗɗo." O suumi junngo e hunuko, o fawi wonngo ngo e ɓernde, o deƴƴi ko juuti. O wi, "Mbiɗa anndi ko kabaaru bonɗo nofuram ndu serannoo ɗe balɗe fof." Hammadi wi, "Miin nde njiimi jonkol ngel baalel, mi ronku nanngude hooram. Kippiimi e maggel, ngoymi tan haa hooram nde muusi." Kumbayel wi, "Hammadam, a woyaani hakke ma. So kabaaru bonɗo yettiima bamma, kulmi woto jokkitaade pawngal makko heen. Kono tan Allah ko moƴƴo, njabren Allah, woto simmitu heen." O wi, "Ñaw waali e o kabaaru haa metti." Hammadi wi, "Allah ko moƴƴo, kono mi anndaa fof ko tagi ɗe kulle puuyɗe, fowru e boyi e mbaroodi." Yerel wi, "Tagi ɗe ko waasde jogaade ndammiri, ñaw waali e ɗe inɗe. Hoto sowtu ɗe inɗe jooni ñalawma, jawdi ina sari e ladde." Kumbayel wi, "Alaa ɓikkon am, lesɗine daaɗe walla ngoppon ka haala, sabu seernaaɓe ɓe ina mbiya Joomiraaɗo ina nana kala ko haala, sabu nokku fof imbo ɗoon jooɗi." Hay ñaw waali o kabaaru haa metti. So maayde ngel baalel tawnoomi ko wuro, mi dawraano hannde. Kono tan mi ɓenni, ko mi cuniiɗo no feewi e maayde kaaw Amadou, e maayde ngel baalel. O o renndini donngal makko, o ɓenni omo duhoya. Hammadi e Yerel jooɗii ine njeewta haa ɓooyi. Hammadi wi Yerel, yitere am nde wojjaani. Yerel wi nde wojji kay. Hammadi wi nde muusaani. Yerel wi ko anndinta mi, so yitere ma muusi ko miin anndata. Hammadi wi ñaw, ko anndin ma ende wojji ko ronkata anndinde mo so ende muusi. Ko muusi kay jiiɗo fof ina anndi. Ko ɓowlu reedu tan ngonduɗaa. Ko ɗum haɗi cehilaagal men nde welde. Yerel wi aan ko han ma anndude so ende muusa tawde ko yitere ma. Hammadi hono nganndiranmi mi yiyaani nde, a yiɗi kam daarrugal. E ɓe nduho haɓe coyni Samba Kumbayel ina ara. O wari haw ɓadi, Hammadi wi haa ciilal Samba wela jibinde wela miññude. Mi taƴori ngo mooso ko kabaaru belɗo addi. Holko ñalli wuro? Samba wi neene yehi janayse kaw Amadou. Baaba sellaani ko jiimaaɗo, o ñalli ko tuuti. Maha men yaanooɓe sayninoyaade jaaji ngarti, keɓaani debbo, ina piya toon haa nandi e wiro ɓursa. Hammadi wi ko kabaaru bonɗo woni? Woowi dey ko sayninooɓe ngarti, keɓaani debbo. Kono piye kadi, ɗum dey woni dañaani dañora. Yerel wi Hammadi woto heen, muño haa Samba jokkir haala mum, hol mo ɓe kaɓi. Samba wi ɓe kaɓi koye Galo, miñum Birom. Ɓe mbi ɓe ngar, ɓe tambi Penda Sadio ɗo weendu ɗo haw ari, ɓe cayni mbo, ombo wulla. Hawri e Galo ina oorna baali mum, o nani gulaali ɗi, o dogi, o faaboyi, o tawi ko sehilaaɓe jaaƴe ngari saynaade e jamaaɗo mawniiko. O haɓi e maɓɓe, o fii sori haa suumti, o fii maham haa watti moosde. Paate e Buulo noon, ɓe kaalaani ko o waɗi ɓe, kono ɓe ngarti koye ɓe pala e dow pucci. Hammadi wi, "Wooru Samba, ko aan boni ko habrata. Neɗɗo ene habra yimɓe o bona. O wi kay ko mbiya hoɓɓe ngari wuro, kono wonaa ɗi kabaruuji taƴooji tekteshi." Samba wi, "Hoɓɓe kay ngari wuro haa keewi." Hammadi, "Ko ɗum woni kabaaru? Mbaar ko rewɓe?" Samba wi, "Ko seernaaɓe askooɓe baali." Yerel Hammadi cuumi juuɗe e kunuɗe, ɓe mbiya haali ko boni. Ko addi ɓe jooni? Samba wi, "Muñe haa mi joofna kabaruuji am ɗi." Hammadi laayi wi, "Alaa Samba, yoni. Min njiɗaa nande ko heddi ko. A warii min e kabaruuji ma mettuɗi." Yerel wi, "Alaa Hammadi, woppu haala, yaama keɓen heen kabaaru belɗo tuftoroɗen." Hammadi wi, "Ngol so haali tan, o wiyata wuro ngo ñalli ko sumti. Ɗum noon o waasa haalde ɓuri." Yerel wi, "Haal Sambo yam." Samba wi, "Ko ngaranmi jooni ko, mi hawri e yimɓe dadiiɓe ina naata wuro ngo." Hammadi wi, "A yiide ko mbiyannoo-mi?" Yerel wi, "Ko ni Samba haali ko boni. Tedde paɗe yoɓe yooma en ngari wuro." Samba wi, "Keɗoɗee, ina heddi kabaaru gooto mawɗo." Ɓe mbi ɓe njiɗaa, ɓe cali nande ko heddi ko. Ɓe njehi, ɓe ngoppi mo ɗoon. Hammadi e Ceerno Gundooji. Nden ndunngu luggiɗi, so Hammadi aynoyi, ñalli ladde haa hiiri, o hirtina baali makko e nder coyle gese, omo radda gundooji. So jofti, o hiira huttude gundooji makko, o tirda guri ɗi ñaañooji e moolooji makko. E nder ndeen hitaande, Ceerno Alfa ina roomi ɗoon e wuro maɓɓe he, ndeke tew ngu no ɓurini mo huunde fof e aduna. Ɓurini mo hay kurus makko, alaa ko haali meetolol makko ngol. Waɗi sahaa, Ceerno Alfa naamndi Hammadi to heɓata ɗi gundooji payɗi. Hammadi wi, "Coyle ɗe fof ina keewi daggundooji. Kihiiɗe fof ko ɗoon kirtinanmi mbaalam, mbiɗo waaño gundooji kottirdumi ñaañoojam." Ceerno Alfa wi, "Ngel kullel ngel njiiɗaa dey, Allah ina waɗi e tew mum sirru mawɗo. Kala ñaamɗo tew maggel haa reedu mum waɗi ɓellere, oon sumataa ñande darnga. Kadi ƴiyal gootal ina e gundu, so jannguɗo ina ngola ngal, suudu mum ɓolataa. Ɗum jiidaa e ko min ngollirta ɗum e dabo. Minen jannguɓe, emin njogii heen golleeji mawɗi sanne sanne. Ko ndii ɗoo cuuɗndi waɗi Allah rumtini ɓerɗe yimɓe yiɗde tew gundu woto ɗi ngalde aduna. Kadi tew gundu o ina dahmi, ina dagi." Janngo mum tan, Ceerno jooɗi haa hiiri, o anndi Hammadi foti yartude e coyle. O wi almuudo makko Abdullahi, "Ƴettu sahalla ka, njehen caggal wuro, aɗa dursiroyo. Ngaddora laɓi e gasirgal." Ndehe nawi Ceerno tan ko waañoyde gundooji. Ɓe njehi haa ɓe njetti e Hammadi. Alfa wi, "Hammadi, addi mi hannde ko mbiɗa yiɗi mbaañanaa mi ngaari gundu mawndi. Mbiɗa jogii heen haaju mawɗo no feewi." Ceerno ina fembi hoore mum haa laaɓi tos, o heddi waare e gemene. O loggi kurus e daande, o tari meetolol makko, o ƴefti sawru makko, omo jaysa, omo wulna ɓanndu makko. Ceerno Hammadi Abdullahi ciiri riiwde gunuuji e nder coyle. So ɓe njii gunu tan, Ceerno wona e ñeeŋtaade ene wiya, "Gunu nuɗɗan lawɓe ngari, gunu nuɗɗan lawɓe ngari, gunu nuɗɗan lawɓe ngari." So ɓadiima tan, gunu doga, ɓe ndewa heen, eɓe ndiwa kedde. So gunu naati e ngaska, ɓe kiira alde. Nde wonnoo Ceerno Alfaa Husufu joom semmbe, so ɓe naatini gunu o, o nannga e dorlol, o hiira fooɗde, o wiya ma o yaltindir gunu o semmbe. O fooɗa haw tampa. Hammadi wiya, "Alaa, Ceerno, hoto fuusu becce ma e meere, gunu yaltirta pooɗgol. Muño, mi waɗa loosol e caggal he tan o woppat, tawa fuusaani becce ma." Ceerno wi, "Alaa, Hammadi, hoto waɗ heen loosol ngol, ɗum koko ñaamate." Ɓe ngasa haa ɓe keɓto hoore nde. Ceerno wi, "Abdullahi, addu aayo e laɓi ki, ɓato." O turo, o jikka gunu o, o mbomba mo aaya haw leppa, ɓe kirsa. Kono aayeeji Ceerno ɗi fof ko haw suuɗa gire yimɓe ɓe ko waañata gunduuji ko, o daña kadi no ambiri Hammadi e Abdullahi. Ñande fof ɓe mbara gunduuji ɗiɗi, tati. Ceerno ina dimmba hoore, ina dirmo, ina moyta waare, ina yetta joomum. O wiya hannde kadi fayannde warña haa jala baati. Ɓe ngona toon haa futuro ɓenna, tawa mawɓe ina padi Ceerno to juulirde. Wonti kihiiɗe fof, mawɓe juulirde njiyata Ceerno. Wonaa takkusaan, wonaa futuro, tawa on ina radda gunooji nder coyle gese. So Ceerno jofti hiira debde gunooji mum, ina yuppa heen aayeeji mum, wiya woni koye safraade. Ni tan Ceerno woniri, wonaa mawɓe ina njuulne, wonaa Abdullahi ina janngine saha dursiro. Haa waɗi saha gooro, ɓe kirndoyi raddo, ɓe naanni gundo e ngaska, ɓe ngoni alde. Ndehe soore ina e nder ngaska he. Eɓe ngasa, Ceerno ina foti daɗungal mum haa tiiɗi, ina jaysa, ina foflondiri juuɗe, ina wulna ɓanndu mum, ina fadi haa ɓe keɓto hoore nde, o turo, o jikka gundo, ɓe kirsa. Hammadi ina asa, Abdullahi ina dari, ina tami laɓi e daha aaye. Ceerno wi Hammadi, yoni hankadi, noorol ngol fof feeñi. Woɗɗir haa mi jikka mo. O yecciti Abdullahi, o wi, ɓadin laɓi ki e aayo. Hannde kadi Mikayilu ɓehi, cakkudi heɓaama. O turi, o jikki, o ndaarani. Hammadi ina rumti, ina fiɗɗa juuɗe mum. Ndeke Abdullahi yii ko Ceerno jogi ko, o wi, gundi de yala koyɗe. Hammadi yecciti, yii soore nde tan dogi. Abdullahi rewi e makko, ɓe ndaroyi to. Hammadi wi, Ceerno, a maayi ko soore nannguɗa. Ceerno ndaari soore nde tan wulli. O wi, mballee kam woppude. Omo ama tan, omo wulla. Allah e kulol, o ɗiɗɗi nde hannde maayi, o weddi nde, o dogi, o heɓti ɓe, omo siña. Hammadi wi, kooni Ceerno Jarayilu ɗeɓi ɓetande ma, seeɗa tan nde ŋat ma. Gila ñande heen, Ceerno Alfa woppi raddoyde gundooji. Waɗi sahaa gooto, Hammadi aynaaɓe baali njehi pettooji. Nde tawnoo eɓe keewi, ɓe mbaɗi wiiduru mawndu, ɓe mbaɗa jontanɗe. Hannde o hirsa njowdi, kamɓe fof ɓe ndenda, ɓe ñaama. So ndiin gasi, goɗɗo hirsa. Hammadi wi ɓe ko min sakkito hirsude, taw baalam ɗi ngotti seeɗa, sabu baalam ɗi fof ko hakkunde nayeeji e ɓesɗi, e jawɗi mawɗi e borti kecci. Ñalɗi ina njiiloo, aynaaɓe ina kirsa jawɗi, eɓe ñaama. Hammadi ina waɗa kiirɗeeli haa worlande kirsugol arti e mum. Ndeen o tawi ngaynaaka, omo anndi so jofti ko kirsanoowo aynaaɓe ɓe ko kirti. O ñalli miijaade ko hirsata. Mbaalu ngu o ndaari fof, o saɓɓiro, o wiya, mi waawaa warde ngu. Ndeen ɓooyi ari e miijo makko yo waañan ɓe hay so ko waandu, o nawana ɓe. Ndeen o felliti, o ñalli raddude baali, haw fewniti e dinkiyal naywal, ina mucca jaɓɓe tan haa reedu mum heewi, ina heɓi foofre lekki, ina ŋoŋa. O ñeŋti haw o yetti, o tappi ngal ɓannde, ngal fukki. O hirsi, o hutti, o taƴi hoore e takke ɗe, o ɓoori cawgu ngu, o ubbi. O rondi teewu ngu, o nawi haa aynaaɓe ɓe njofni. Heddiiɓe mbii yo Hammadi heño hirsa njowdi mum, eɓe kirto, ɓe lelo. Hammadi ummi, moytani nder baali mum, woni toon fodde ko neɗɗo ina hirsa, hutta. O ari, omo woodi teewu, omo fuunta ɓe. O wii ɓe, ndehe teewu ngu njuɗe, hannde mi yiman on ɗo jimol belngol. Hammadi ƴetti moolo mum, ferli ene yima, ina hoɗa. Aynaaɓe ina njiɗo teewu, ina ƴakka, ina caɓɓito, ina mbiya, hay, ko ngu teewu lammi. Ñaw waali e ngu teewu ƴaggi, lammi. Hammadi acci haa ɓe puɗɗi haarde teewu ngu, o wayli leeɓol, o wayli leeɓol moolo e jimol, omo wiya, "Ƴakke, ƴakke baalel mbolo gawdi. Ƴakke, ƴakke cooyel nder foonde. Ƴakke, ƴakke kibbel bona mbeelu. Ƴakke, ƴakke baalel safa teewu." Gooto e aynaaɓe ɓe wi, "Hammadi, a semti, ngu kay safaani. Aan kam ko baali ma ɗi nduri hannde." Ñaw waali e ngu teewu lammi. Ɓerndam fof jammbiti. Hammadi wi mo, "Ñaw, ngu lammata ko ko muccata jaɓɓe." Ɓe mbi, "Ko mbiɗa ko?" Hammadi jali, wi, "Ƴakke tan, ngu woni ñallowo dow jammi, mucci jaɓɓe haa reedu mum heewi, heɓi fooɓre lekki ina ŋoŋa, ina ŋaaño tenɗe mum." Ɗoon tan aynaaɓe ñori, ngoppi teew. Ɓe mbi, "E bone, Hammadi, aɗa ƴakkini yimɓe waandu." Heddi gooto fof ina loojoro bannge, mbele ina tuuto. Eɓe nduho tan. E gooto ɓe ndondo Hammadi kaangaɗo. "Aɗa ƴakkini yimɓe teew waandu." Ɓe cakke newe. Yoga e maɓɓe ina cehi haa ina nduudanoo mo, woɗɓe ɓe ina kaawa haa ina njala.